page 536 et 537, ka tafsir Al-Qur'ana 2, sura 56. Thumma innakum, refti onon, ayyuha dalluna, kono yo majjuɓe, almukadibuna, fennuɓe, la akiluna, on ñaamoyay, min shajarin, immorde leggal, min zaqqumin, immorde zaqqumuwal ngal. Famali'una, hebbino, min ha e maggal, albutuna, deede mon ɗen. Fasharibuna, lonƴoɗon, alayhi, e dow maggal, si on ɗeɗɗike, min alhamimi, immorde fatuɗan. Fasharibuna, lonƴoɗon, shurbal hamimi, no ngeloba nawnu mba yarirta. Yaray ha ɗon ɗitata. Hada nuzulum, ko ɗum ɗo woni jipporgal maɓɓe ngal, yawma din, yalande joddi kuuɗe. Nahnu, minen, khalaqnakum, ko tagi on, falawla tusaddiquna, ko haɗi gongi non. Afara'aytum, yetelam, ma tumnuna, ɗi maniyuji ɗi won ɗon hibbude. Antum takhluquna, ko non woni tagude ɗi kadi waɗa ɗi ɓiɗɗo. Am nahnul khaliquna, ka ko menen woni tagude. Nahnu, ko menen qaddarna, woni ko eɓɓi, baynakum, hakkunde mon, almawta, mayde nden. Wa ma nahnu, men wonali, bi masbuqina, aditeteɓe. Ala an nubaddila, e dow nde men wattitata, amsalakum, men adda yeruɓe moɗon. Wa nunshi'akum, men tagi on, fi ma la ta'lamuna, e nder nokku ka on anda. Ma ɗum wa nunshi'akum, men takoya on, fi ma la ta'lamuna, ka on anda. Wa laqad alimtum, gonɗi hiɗon andi goy, an nash'atal ula, tagu aranu ngu, falawla tadhakkaruna, ko haɗi waajito ɗon. Afara'aytum, yetelam, ma tahrusuna, ko ko won ɗon remude, antum, e ko non, tazra'unahu, woni remude ɗum fuɗina, am nahnu zari'una, ka ko menen woni fuɗinde. Law nasha'u, si meɗen yiɗuno, la ja'alnahu, men waɗayno ɗum, hutaman, munciti ɗum. Fazaltum, won ton, tafakkahuna, hiɗon wullito, wonde inna menen la muhramuna, men tampinama, men remi ko alda e suñugol, bal ko nan menen mahrumuna, men ɗawama. Hara ala kadi intervenanowo, ala jinganowo, kono men acci ɗon tun sabu yurmede amen nde. Ray musidɓe julɓe, ɗo ko waɗi hito ngon jolti pandi, ko sabu towugol jemma on, awa non ko suudu ndu loosudu ɗen e yimɓe e muɗum woni ka wonɗen ɗo, haray ɗen huli hakke maɓɓe. Awa kadi hiɓe mari droit, hiɓe mari haqqe waalagol ka ɓe yoɓata ɗum mbuuɗi maɓɓe ɗin, wano min kadi mi mariri haqqe waalagol ka mi yoɓata ɗum mbuuɗi an ɗin. Ko kulol wata ɓen ɗon ampese, haray ko ɗum ɗo woni sababu jultingol hito ngon, haray ko yo en tunu hito volume on ɓannen kadi e meɗen. Afara'aytum, yetelan, alma'a, ɗan ɗo ndiyan, alladhi, ɗan, tashrabuna, ɗan wonɗon yarde, a antum, e ko onon, anzaltum, woni ko jippini ɗan, minal muzni, itti ka duule, am nahanul munziluna, ka ko menen woni ko jippini ɗan. Law nasha'u, so meɗen yiɗno, ja'alnahu, men waɗayno ɗan ndiyan, ujajan, haaɗu ɗan, wano kaccu ni, harayno sa a yaray ha ɗon ɗitata, wuri a wata yarde buy. Kono o waɗal ɗum, o waɗi ɗan welɗan. Falawla tashkuruna, ko haɗi yetton nemaji makko ɗin. Afara'aytum, yetelan, annara, yiite, allati, nge turun, nge won ɗon huɓɓude. Antum, e ko onon, ansha'tum, woni ko tagi, shajarataha, leɗɗe magge on, am nahanul munshirun, ka ko menen woni ko tagi. Nahanu, ko menen, ja'alnaha, waɗi nge tadhkiratan, waaju, wa mata'an, e naftorɗum, lil muqwiin, wonande ñiiɓuɓe ɓen, lil muqwiin, wonande voyageoɓe ɓen, voyageoɓe ɓen. Fasabbi, subbino, bismi rabbika, inde joomma, al-azim, mawɗo o. Bi maana ko fewndo waɗi si précis sa voyage o, goɗɗo voyage ta e ɓaawo yiite. Si ko oto, si ko moto, si ko vélo, si ko avion, si ko bateau, ɗum ɗo fof ko yiite woni sunnude. Si tawi le kadi ko seppo e hoore koyɗe mum ɗe, koko yiite kadi defi o ñaami, koko yiite defi kadi o yooɓi. Fala uqsimu, Allah daal mi wondiri bi mawaqi'in nujum, yanirde koode ɗen. Wa innahu, no Alqur'ana la, wa innahu, no wondore nden, la qasamun, ko nde wondore, law ta'lamun, haɗa on annduno, azimun, mawnunde, waylite. Kono ɗum Allah faala wolde. Innahu, wono Qur'an, la Qur'an, kono janngetende, karimun, teddunde, fi kitabin, nde woni e nder deftere makko, nunin, suuɗande, la yamassuhu, mematande, illa al-mutahharuna, so wona laaɓuɓe ɓen. Tanzilun, nde jippinama, min rabbil alamin, immorde ka Allah jeyɗo windere nde o. Afa bi hada al hadis, e ko nde yewtere non Allah, antum onon mudhinuna, woni ko fennoton, wa taj'aluna, hiɗon waɗa rizqakum, arzikaji mon ɗin, annakum, a sikkay non, tukadhibuna, on fennay woni, falawla idha balagatil hulquma, hanno si woni wonki maayo on hewti ka looko ƴere, wa antum onon hina idin on tuma tanzuruna, hiɗon jooɗi, hiɗon ndaara mo, ko waɗi awa yilto wonki kin? Ana an ko menen aqrabu, ɓuri ɓattade, ilayhi, e maayo o, minkum, di ono. Onon ɓe maayo on awli on, meɗen ɓatti mo ɓuri on. Walakin sukon la tubsiruna, on sutake men. Falawla in kuntum, hanno so laati ghayra madinina, tayna on jeyaɓe, wona on immintinteɓe, tarjiuna, rutto wonki kinki hota ka ɓandu. In kuntum, so laati ka sadiqina, ko gonga mo. Fa amma in kana, amma sila maayo on laatike minal muqarrabin, Ko jeyaɗo e ɓatte naɓɓe, ko ɗum woni as-sabiquna, as-sabiquna. Farahun haray o woni e fawtere, wa rayhanun e uurengol, wa jannatu e aljanna na'imin nema, yalla waɗɗe en jeyaɓe maɓɓe, amin. Wa amma in kana amma so laatake min ashabil yamin, ko jeyaɗo yimɓe ñaame, fa salamu laka, ɓe innana mo, jam e kisi woni e ma. Ashabil yamin jeyaɗo yimɓe ñaamo. Siko asko ɗon, wa amma in kana, amma so laatike min al mukaddibina dallin, ko jeyaɗo yimɓe fennuɓe majjuɓe. Fa nuzulun, kanka dara werde makko nde min hamimin, ko immorde wulɗan, wa tasliyatu jahimin, ko sunnirteɗo yite jahim. Inna hada, hande no ɗum ɗo. Lahuwal haqqul yaqin, ko ɗum ɗo ni gonga pellital, ko ko Qur'an wowlata. Fasabbi, subbu hino ya akhi, bismi rabbika, inde jomma al azim mawɗo on. Ɓawo aya jippike, nelaɗo make ijaluha fi ruku'ikum. Suratul Hadid, madaniyatu, bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi, subbu hinanike Allah ma fi samawati, kon kon ka kammuli, wal ardi, ka leydi, wa huwal azizu, kan kon tedduɗo on, al hakim, ñeñuɗo e ñawre makko. Lahu, kanko dani mulku samawati, lamagol kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Yuhyihi, murno, yumitu, himo wara. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Huwal awwalu, kanko ni arano, wal akhiru, kanko ni sakkitoro. Ala ko adimo, ala ko sakkitimo. Wa zahiru, kanko ni feeñuɗo, al batin,